Jam hiira mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. Jamma bela ɓe mbi wona lacciri saño saha ngela. Ɗum noon, haa hannde emin njiɗi artande on ɗo e deftere wiyeteende Daarol Aladin walla Fitirla Kawnika. Tawi wannoo ngol daarol ko mawɗo men, musidɗo men, professeur Abdoul Malal Diop. Winndanoonde hitaande 1998. Noon koye ɗum paaɗen jooni, so Allah jaɓi. Meeɗi waɗde e nder laamorgo e ngootiri e leyɗeele Siin, leydi ngootiri ngalɗundi no feewi, njaajndi, kono ko mi mottuɗo innde mayri. E nder ngoon laamorgo, gorko gooto biyetenooɗo Mustapha ina hoɗnoo e maggo. Ko jannanke, walla mbiyen tan ko ñootoowo. O alaa martaba so wonaa jannankaagal. Ko baasɗo kaaɗtudi, ko gollotoo ko wata yencinande mo, kanko e joom suudu makko e ɓinngel makko ngel Geno yeɗi ɓe ngel ko ɓe nguurdi. Ɓiɗɗo o wiyetee ko Aladin. Baasal ngal no sabbubiniri e maɓɓe ni, addani ɓe needi suho, addani needi suho welsindeede, haa o faggi heen jikkuuji ooñiiɗi sanne. O woni kurka bonɗo, ñaaɗɗo, canndulinɗo, gaayniiɗo yummum e bammum. Gila o ƴaafti seeɗa tan, ɓe ndonki marde mo. O watti yaltude gila puɗal haa mutal. Alaa ko waƴa so wonaa ñallude fijje laabi walla e caaleeje jakka, omo fijja e kuywon. Hay kon kadi taw ko miñiraaɓe makko. Nden o yonti janngude gollal tan, baam makko fooɗi mo e ñootirka mum, mbele ina janngina mo ñootol. Jannginirta mo ñootol ne, ko so omo wela, so omo metta, nde wonnoo alaa kattanɗo jannginde mo gollal gonngal. Baaba o beliima, hulɓini, kono fof alaa ko nafi e kuccingol hakkille suho o e jaŋde no yiɗiri ni. So Mustapha fali daande tan, Aladin mostat doga, artata on ñalawma fof. Baaba o so jaggii mo, leepta mo leepte cattuɗe, kono Aladin ɓuccotaako. Ko ɗoon rewi haa Mustapha ɗacci mo karhan, ɗaldi mo e sago makko, yaadi e ɓernde huɓɓunde. No ɓiɗɗo o wayni, aawi suno tiisɗo e ɓernde makko, on suno ɗaccaani mo. Ko ɗum waɗi ɗoon e lebbi tan, baaba o hawri e lajal. Yummum Aladin faami wonde Aladin wonaa paalaaɗo janngude gollal bammum, ko ni woni o uddi ñootirka ka, o eti faggitoraade kaɓirɗe ñootol ɗe ngalu ngam o waawa faggitoraade motto, mbele seeɗayal o dañata kal ina waawa wuurnude mo kanko e ɓinngel makko. Aladin nattuɗo wonde kulol baaba, ete ɗeŋƴaaki yummum hay seeɗa, ɓeydi sanndulinndi. Yummakko ina moolanoo mo Allah, sibu omo yaadini heen ni haw gufo yummakko so tawi on woni e felde mo. O ɓeydi jattodinde e fijirde e yaadude e cukalon. Ko ni o woori, o woori noon haw timmini duuɓi 15, o finanaani hay huunde. O meeɗaani waƴeede holko wonata janngo makko. Ñalawma gooto omo fijja e sukaaɓe no woowirno fijirde ni tan e nder diŋire, haa koɗo gooto gorko wirtii ɗoon tan, darti, woni e ndaarde mo. Ndekete yo on gorko ko ñonngotooɗo moolanaaɗo moole. Winnduɓe ngol ɗo daartol noon mbiyen o wiyetee ko ñonngotooɗo ɓaleejo. Enen ne ko noon tan noddirten mo, ko aldaa e sikkitaare, sabu ina teeŋti, o iwi ko Afrik. O yettii ɗo tan ko e ɗee ɗo balɗe ɗiɗi. Hakkunde ñonngotooɗo e Aladin noon ko gootal e geɗe ɗiɗi. Ina gasa kanko ñonngotooɗo ko baawɗo heɓtinde ƴiiƴam yimɓe, o faama e yeeso Aladin denndaangal geɗe ɗe o sokli, tawa ina mbaawa wallude mo e siynude faandaare ɗanngal makko, walla noon ko kabrikiniiɗo no puuyɗo anndirta e ko faati e galle Aladin en, haa o faami to Geno yaarni ɓernde mum. Nden o faami ko suka o yiɗi, kanko ñonngotooɗo o, o ɓattini suka o, o fooɗi mo bannge, o seerndi mo e sehilaaɓe makko ɓe njoñi. O wii mo, "Ɓinngel am, bamma wona Mustapha Jannanke wiyete?" Aladin heɓɓiri wii, "Ko noon tigi, baaba, kono o sankiima." Ɗoon ñenngotooɗo ɓaleejo hippi e makko, omo simmito, omo ɗimmito, gonɗi ina ciimta, omo simmito, omo ɗimmito. Nden Aladin yii bojji ɗi, naamndi mo hol sababu omo woya. O wii, "E ɓinngel am, holno mbasiranmi woyde? Ko mi bamma cawɗiɗo, bamma ko mawnam lobbo wonno. Ɗi duuɓi ɓennuɗi kala ko mi ɗanninooɗo. Jooni noon mi arti wondude e ɗamamuya mawɗo yiide mo ngam weltinirde mo gartaangal am haa kabruɗaa kam ndeke o maayi. Mbiɗa anndin ma ɗum ko felmande muusnde am, haɗeede mi ɓuuɓnirde ɓerndam ko paandirnoomi. Woni ko momti gonɗam tan ko mbiɗa dartinoo mbaadi ma ndi e mbaadi makko. E ko fawri heen kadi, mi fuuraani ko tiindiimi e maaɗa ko." O welli junngo makko e bata, o naamndi Aladin hoto yummum hoɗi. Ɗoon e ɗoon Aladin layani mo. Ñonngotooɗo ɓaleejo o ne rokki mo kanjara cewɗo, wii mo, "Ɓinngel am, yaa to yumma, mbiyaa mo mbiɗa yetta mo, so mi dañii fartaŋŋe, ma mi ar toon janngo salminde mo, mbele mbiɗa ɓuuɓniri giram yiide ɗo mawnam o hoɗno duuɓi e duuɓi haa gasni ɗoon balɗe mum." Nden tan ñonngotooɗo seerti e ɓinngel mum fagge jooni jooni ngel, hono Aladin, on dogani neene mum, ina wondi e weltaare, sibu kanjara mo bammum cawndiiɗo rokki ɗum o. Nden Aladin yettiima, wii, "Neenoy, tinno haalnam so mbiɗa jogii baabiraaɗo." O heɓɓiri o wii, "Alaa ɓinngel am, a alaa baabiraaɗo cawndiiɗo to bannge bamma, a alaa kaawiraaɗo to banngam." Aladin heɓɓiri wii, "Ii, min noon mi yii jooni gorko biiɗo ko baabam cawndiiɗo, ɗum tan ni yonaani, sibu nde kabrumomi baabam maayi, o hippi omo woya, omo maɓɓoyam. Woni finde ko kalmi ko ko goonga, ko kaalis mo rokkimi. O nuli kam ni yo mi yettinan mo salminaango feewde e ma. So dañi ni, ma warga e janngo ngam salminde ma e fawde yitere makko e hoɗorde nde baabam wuuri haa maayi." Yummiraaɗo wii, "Baaboyam, goonga ni bamma ina joginoo miñiraaɗo goɗɗo, kono on maayi ko ɓooyi. Mi meeɗaani nande omo wiya omo jogii goɗɗo." Ɓe kaaltidaani goɗɗum ko feewti e ñonngotooɗo. Janngo mum kadi ñonngotooɗo tawi Aladin ina fija e dingiral gonngal, ina fija e suhaaɓe woɗɓe, o woni e yeewtidde makko kadi. O jaɓɓi Aladin no wannoo hanki ni. O weeɗi mo buuɗi ɗiɗi kaŋŋe, o wii mo, "Ɓiyam, nawan ɗum neene ma, mbiyaa mo ma mi ar toon hannde jamma. Ko tottumaami ko, yo defir ɗum hiraande, mbele eɗen kirtuɗo. Kono hade ma yahde noon, jamminanam galle o." Aladin maandini mo, o woppi ɗum yiki. Aladin nawani yummum buuɗi kaŋŋe ɗi. Yettaade mo tan, yummo yahde e ɗaɓɓitde cakkudi moƴƴiri. Nde wonnoo o alaa hay kaɓirɗe ndefu, ma o yehi o luwoyi hoddiiɓe. On ñalawma kuurɗo ko ɗum woni haaju makko. Nden o fewniri haa jamma ari, o wi Aladin, "Yewriyel am, ma taw bamma annda galle o, yaa mbela aɗa yiya mo, ngadda mo." Aladin fof e hoolaade sifa mo sifani ñonngotooɗo o e laaɓde, woni e heblaade yahde. Ɗoon ɗo wiyata omo yaha tan haa woodi konngudu baafal. Aladin udditi, heɓtini ñonngotooɗo. O naati ina rondi butalaaji konnjam wondude kala leñol ɓiɓɓe leɗɗe haa teddi. Caggal nde ñonngotooɗo totti Aladin ko addi ko, salmondiri e yummiraaɗo, ñaagi ɗum yo hollu ɗum ɗo mawniiko Mustapha wowno jooɗaade ɗo. O holli mo ɗon tan, o fukki, o sujji, o ɓuuci nokku o laabi keewɗi. Gite ɗe ina ngal ngal no gonɗi. Omo wulla, "Feeram boni deedo yam. Min dey Boora, nde mi waawani arde law, hami jaɓɓo ma ko adii nde maayata." Yummum Aladin waɗi feere fof, kono ronki tan yo jooɗe e jonde joom galle mum o. O wi, "Mi waɗata ɗum, yaafo mi tan, mi huccite ɗo jooɗorno ɗo, mbele kam hay so Geno haɗi kam dakmitaade e yiide mo kanko no feewi, mbele kam mbiɗa waawa wellaade gitam e jooɗorde makko, haa way kono yeeso makko ngonmi ni." Yummum Aladin ɗaccidi mo e sago makko. Nden ñonngotooɗo jooɗiimo e ɗo yinno jooɗaade ɗo, o uddiri yewtere hakkunde makko e yummum Aladin. O wi, "Banam debbo, hoto ɗum haaɓe so tawi a yiyaani mi gila ndesondirɗa e mawnam Mustapha faade jooni. So mbiɗa siftoro ko ummiimi ɗo faade hannde woni duuɓi 40, kono miin e mawnam fof koye mayri min njeyaa. Gila caggal nde njiiliimi, njaami Endo, njaami Perse, njaami leyɗeele Aarabeeɓe, kam e Siri e Misira. Caggal nde njilliimi gure ɓurɗe yooɗde e ɗeen leyɗeele, njantiroymi Afrik. Toon kadi mi ɓooyi toon no feewi. Kono ko ɓooyi ɓooyi ko fof noon, eɗen nganndi ina jeyaa e neesu innama aadee siftorde to jeyanoo, siftoro banndiraaɓe e yimɓe ɓe nehudi. Ko ɗum heɓi mi haa sabubini gartaangal am, mbele mbiɗa jaɓɓo mawnam e nder cagataagal am. Mi haalantaama noon hol mudda mo ngonmi toon e palotooɗi ɗi kawrumi e tampere nde tampumi haa mbaawmi artude haa ɗo. Kono dey, hay huunde muusaani mi haa heɓi sankaare mawnam. On mo korsinmi ñande kala e mo njiɗmi gilli hakkunde miñiraaɗo e mawniraaɗo teeŋtuɗi. Mi heɓtini ƴiiƴam makko e yeeso ɓiyam cawndiiɗo, ko ɗum waɗi cuɓimoomi e nder sukaaɓe ɓe kala. O heɓi habrude ma sunaaram nde tinmi mawnam ina rutti. Kono jettooɗe ngoodani Geno, jettooɗe ngoodani Geno e kala fiyaaku. Mami yiirumo ɓiyiiko mo ngannduɗaa ina artii mo no feewi." Ñonngotooɗo o fuɗɗiima faamde wonde ko haalata ko woni koye hecciɗinde ɓernde wonde yummiraaɗo. Nden o faami ɗum tan, o yecciri Aladin, o wi ɗum, "Holno mbiyeteɗaa?" O wi mo, "Mbiyetee-mi ko Aladin." "E jam, holko woni golle ma? Won meccal ngal mbaawɗaa?" Nden o werliima ngal naamndal tan, gacce njaggi Aladin. Ɗon tan yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Aladin ko mbaaddi. Baam makko alaa fof ko waɗaani e nguurndam mum kono ronki. Gila o maayi noon feewde jooni, geɗe ɗe koko ɓeydi bonde, sibu kala ko mbiimoomi rewata ko dow hoore makko. Alaa ko nafata so wonaa ñallude fijjude sukaaɓe no hono no tawruɗaa mo ni. O sikkata ko suka, kono noon mbele mo firtu mi joortaaki so wonaa o won huunde aduna. Omo anndi baam makko ɗaccaani hay huunde, etee ko mottanmi jamma e ñalawma ko fof ɗeɓataa hay wonde hiraande. Mi fellitan tan meeɗde riiwde mo." Yummum Aladin gayni jaŋtaade ɗum, hiwti gite makko ɗe ina mbaɗa woru wordu gonɗi. Ñonngotooɗo ɓaleejo wi, "Aladin, ɓinngel am, miijo wallude hoore ma, mbele aɗa wuurna hoore ma, mecce ina keewi. Ƴeew heen ɓurngal welde ma, ma taw meccal baam ma ngal welaani ma, tawa ɓuran ma ko wooɗeede gonngal. Woto suuɗ min miijo ma. Min njiɗmi tan ko heɓɓitaade ma." Nden o yii Aladin jaabaaki hay huunde, o wi, "So tawi a yiɗaa meccal, Tawa aɗa yiɗi reende ndimaagu ma, mbiɗa waawi udditande ma yeeyirde, aɗa yeeya heen bagiiji gaaɓɗi e bagiiji koyɗi. So a yeeyi comoɗa, kadi aɗa yeeya e ndiin mbaadi, ma waaw wuurde e nguurndam moƴƴam. Yiidu e hoore ma, miijoɗa heen, tawa ma taw mboɗo hebli e huuɓnude aadi. Ndeen fodoore weli Aladin no feewi. Kanko mo ngannduɗaa o yiɗaa golle doole. Omo faami kadi arata e ɗiɗo leƴƴi bitikaaji tan ko yimɓe faayodinɓe e ko fawri heen, ɗiin nokkuuji ko nokkuuji laaɓɗi ngonata. O holliti baaba makko hono ñonngotooɗo o, o waawaa dañde ko ɓuri ɗum. So dañii ɗum, o wonta yejjitde ndeen moƴƴere kaadde nguurndam makko. Ñonngotooɗo wiyi, tawde ko ɗum, janngo ma en njaadu, mi holtin ma koltu kaandungu e yeeyooɓe ɓurɓe maantinaade e ndee ɗoo saare. So ɗum ɓennii, ɓaawo janngo, mi uddiran ma yeeyirde nde nganniyiimi nde. Yummum Aladin mo ngannduɗaa gooŋɗinaano wonde oɗo ñonngotooɗo ko miñum joom galle mum, felliti hankadi wonde ɗum ko goonga e tuugnaade e geɗe moƴƴe keewɗe ɗe ñonngotooɗo o fodani ɓiyiiko ɗe. O yetti ñonngotooɗo sabu anniyaaji mum. Caggal ɗum, o ɓattini hiraande. Ɓe kiiri jumpude e ndeen yeewtere haa ñonngotooɗo o anndi jamma o jenngi. E oon tuma, o wayni yummiraaɗo e ɓiyum, o duuñci. E janngo mum, ñonngotooɗo rutti galle joom suudu Mustapha Ñooro, o rutti toon subaka no wiino ni. O yaadi Aladin to jeeyoowo kala leñol koltu, tawa fof ina ñoota no feewi. Comci ɗi ina keblana kala neɗɗo ɗo tolni e duuɓi. O suɓi heen ɓurɗi henanaade Aladin, o wi, "Ɓiyam, holi heen mo ɓuran ma, hol mo ɓurɗa heen yiɗde?" Aladin noon, nde wonnoo kaawis moƴƴere o baabiraaɗo goɗɗo ina mawni e makko, suɓi heen tan ko gootol. Ñonngotooɗo soodi comcol ngol e ko yaadata e maggol kala, ko aldaa e ustikinaade ni. Ndeen Aladin ñaantiima gila teppere haa hoore, o yetti baam makko kala njettoor mo neɗɗo ina miijo. Ñonngotooɗo wii mo, "Wonaa ɗoon tan kadi haaɗi, mi woppirtaama ni. Ñande kala ko enen ngondata." O yirlini Aladin e nokkuuji ɓurɗi heewde koyɗe e saare nde kala. O holli mo jeeyirɗe ɓurɗe heeroraade e yeeyooɓe alɗuɓe. Ndeen o ari e laawol ngol jeeyirɗe bagiiji gaaɓɗi e dimi ngoni ngol. O wi Aladin, "Tawde ɓooyataa ngonta jeeyoowo no ɓeeɗo yeeyooɓe ɓe njiiɗen ɗo ɓe ni, ina moƴƴi nde ngarata e maɓɓe haa nganndaa ɓe." Ñonngotooɗo holli mo to jeeyirɗe arani en, ɓennini mo e nokkuuji hoɗorde laamɗo ɗi belaaɗo kala waawi naatde. Ndeen ɓe kaylitiima e nokkuuji jooɗɗi kala, ɓe njetti ɗo ñonngotooɗo o nanngi hoɗorde yoɓeteende ɗo. Ɓe tawi ɗoon huunde e yeeyooɓe ɓe fuɗɗinoo anndondirde gila o yetti, sibu tawa o fewji feere wonde yo ñammin ɓe no haanirta ni, mbele omo waawa hollondirde ɓe e o ɓiɗɗo funti funere. Ɓe ngoni e ñaamde haa hiiri. Aladin yiɗi yaafnaade bammum o hoota kañum tan, kono ñonngotooɗo sali, kañum e hoore mum ɗofti mo, nawri mo haa to yummakko. Ndeen yummakko soyniima ɓinngel mum ina ara, ina ñaanti haa yooɗi tan. Ɓernde makko heewi mbelamma, o woni kadi e duwanaade ñonngotooɗo, haw ɗeɓi waɗtude hudde, sibu liɓde ɗum jawdi keewndi e ɓiyiiko. O wii mo, "Banndam dokko mo ɗaminaaki njoɓdi, mi annda fof ko njoɓan-maa-mi e ndee ɗoo moƴƴere." Mbiɗa anndi ɓiyam haandaani e ɗum ɗo fof, etee maw jaas so tawii o yoɓaani dimin walla so yeebiima anniya mo coomɗaa e udditande mo bitik maantiniiɗo. Mbiɗa yettu ma kadi, miɗa ñaagoo nde njuurtaa balɗe haa ceedoɗaa moƴƴere nde ɓiyam foti yoɓde ma. Nden moƴƴere ne, o waawataa yoɓde ma ɗum so wonaa o ɗoftoo wasiyaaji ma. Ñonngotooɗo hebbiti wiyi, Aladin ko suko moƴƴo. Mbiɗa sikki tan maw firtu huunde. Woni tan noon ko mbiɗa suni e geɗel gootel, janngo mi waawataa siinude ko podanmoomi ko. Janngo ko aljuma hono mawndi. Jeeyirɗe koko uddata, nden noon hay gooto miijotaako heeroraade yeeyirde yoɓeteende, saha noon waɗde heen njeeygu, tawa woɗɓe ina mbeltina pittaali mumen. Ɗum noon, huunde nde waawata wonde ko aset hoore biir. Kono tan, mami ar janngo mi nawa mo yahnduyaade e nokkuuji ɗi yimɓe mawɓe ngoowi yahde. Mbiɗa anndi o yiyaani e pijirlooji baɗeteeɗi toon ɗi ngornam. O wondata tan koye kurkaali. Jooni o foti humpitaade mawɓe. Ñonngotooɗo hooti. Aladin fof e weltaade e koltu ɓoorniingu, woni e miijaade e weltaade e ñaargooji puɗi nehaaɗi e saraaji saare nde, ɗi ɓe njogori e yiyoyde janngo ɗi. Aladin meeɗaa yaltude, meeɗaa yiyde ɗi duulaaji kaattuɗi njoondaram, belɗi haa ko foti alaa. Aladin fini subaka law, ɓoorni comci mum, mbele ina tawa ko peewnitiiɗo, so bammakko ari tan ɓe njaha. Nden o sikki o fanndiima ko juuti, o heppi, o udditi baafal, o heɓi damal, o jooɗi, mbele Alla omo yiya mo. Nden o soyni maama mo tan, o habri neene makko, o wayni, o uddi baafal, o dogi, o hettoyi ñonngotooɗo. Ñonngotooɗo ɓaleejo o moyti Aladin no feewi nde o yii mo nde. O wii mo, "Njehen ɓinngel am." Omo moosa. "Hannde mbiɗa yiɗi hollude ma geɗe goɗɗe." O nawi mo e damal udditiingal e galleeji goɗɗi, walla mbiya koɗorɗe kawniiɗe, sibu Alla e njoondoram. Koɗorɗe kawniiɗe heen kala ina waɗi ñaargooji puɗi jooɗɗi no feewi, etee kala belaaɗo naatat e majji. Hoɗorde nde ɓe ngari kala, o naamndo Aladin so tawii ina yooɗi. Aladin wiya mo, "Baaba, nde ɗo ɓuri yooɗde enen njiinoɗen naane nde." Eɓe njokki tan, eɓe njaka haa ɓe naati e ladde. Ñonngotooɗo o, nde wonnoo ko jojjo no feewi, e ko fawri heen kadi, ene yiɗi ɓeydaade woɗɗude e haa o waawa siinude ko anniyi waɗde ko. O waɗi feere kadi haa o naati e gooto e ñaarguuji puɗi ɗi. O jooɗii e sara mbalka mawka, ko hunuko rawaandu ladde tafiraaka jaka, wañjata ndiyam keelelam. O wayno tampuɗo ni, mbele Aladin ina waawa fooftoraade. O wi, "Ɓinngel, en poti tampude, miin e ma fof pooftoɗen, mbele eɗen paggitoo doole kese, haa ɓuren softande jahndugol men ngol." Nden ɓe njooɗiima, ñonngotooɗo itti dadol mum bagi, tawi ina moftunoo heen ŋoomi belɗi e leƴƴi ɓiɓɓe leɗɗe keewɗe ɗe o yooɓinoo, o fawi ɗum e mbalka he. O fecci ŋoomi ɗi e ɓiɓɓe leɗɗe ɗe, o wi yo Aladin suɓo heen ko ɓuri welde ɗum kala. E ndeen jonnde o heñi, o woni e waajaade Aladin yo woppu yaadude e cukalon, ɓadoo haralleeɓe rentiiɓe, kadi hettooɓe no feewi, etee o naftoroo jeewte maɓɓe. O wi Aladin, "Jooni ngonaa kellifaaɗo no maɓɓe ni, kono a waawataa woowde jooni yeruuji jeewte belooje ɓe ɗe." Nden ɓe ngayni ñaamde ñooɓaari maɓɓe ndi, ɓe njokki laawol. Eɓe ummo e ngo maayo tan, eɓe tindo e wongo towngo, ñaarguuji ɗi serni ɗumen tan ko ngaskon keerti kon hakkunde majji. Keeri ɗi ne kaɗata ñaarguuji ɗi jokkondirde. Yimɓe laamorgo ɓe ngaadondiri ko welsindaade ɗum ɗo haa gooto kala waasa lorde goɗɗo. Ko noon ñonngotooɗo o ɗowiri Aladin, tawi wattaani heen hakkille haa ɓe ngoɗɗi no feewi. Ɓe njowti ñaarguuji puɗi ɗi, o taccini mo laddeeji, o yettini mo e tule kaaƴe. Aladin mo meeɗa yaarude ni e nguurndam mum tini tampere nde e yaadu juutndu. O wi, "Baaboyam, hoto paaɗen he? En njawti ñaarguuji puɗi ɗi caggal men to woɗɗi. Alaa ko njiyanmi jooni so wonaa tule kaaƴe. So en njawti ɗo, mi sikkaani so mami dañ semmbe mo ina nawtami wuro." Ñonngotooɗo wi, "Ɓinngelam, njiɗmi ko hollude ma ñaargo puɗi ɓurngo yooɗde e ɗi njiiɗen ɗi kala. Woɗɗaani ɗo ko taaɓon tan. So en njettiima toon tan, aan e hoore ma, ma wiyam, ma mettinanno so a yiyaani ngu, sabu a ɓadinoo mo no feewi." Aladin jaɓi kadi, ñonngotooɗo ɓeydi woɗɗinoyde mo. Eɓe njaha yaha tan, omo tindina mo tindi belɗi, mbele laawol ngol ina hoya e makko, o waasa tinde tampere nde. Ɓe ngari ɗo wattan ɗo e tule ɗiɗi ɗe toowaani no feewi, ɗeɓɗe fodde, caangol ina seerndi ɗe. Ko ɗo ñonngotooɗo ɓaleejo yiɗno addude Aladin, mbele ina siina haaju ittude ɗum gila to seɓɓet Afrik haa to leydi Siin. O wi Aladin, "Jooni dey en ɓennataa ɗo. Mbiɗo yiɗi huncande mo ɗo kaawisaaji ɗi hay aadee gooto anndaa. So mi hollii ma ɗi, ma yettam e yiide kaawisaaji baaɗi ni, ɗi hay neɗɗo gooto e winndere he yiyaani so wonaa aan." Ɗoon ɗo ngonmi e yonkude fetalam o, aan woni e renndinde huɗo ɓurko yoorde, mbele eɗen kubba jeyngol. Huɗo yoorko ina heewi haa ngannduɗaa Aladin neeɓaani ko renndini joowal mawngal huɗo yoorko ɓurtungal ni ko soklanoo ko. Ñonngotooɗo ɓaleejo werli huɗo yoorko ko jeyngol, ko ruppiti, o waɗi e maggol nebam ɗam o addorno. Ɗoon tan cuurki tekkuki ummi, ina faya kala bannge no yiɗiri e dow ñomugol makko cefi ɗi Aladin faamaani mumen hay huunde. E nder nden darnde tan, leydi dilli seeɗa, ɗoon waɗi gewol mawngol e yeeso ñonngotooɗo kam e Aladin. Haayre nde felo e feccere nayi kiɓɓal feeñi. Haayre nde ina luggiɗi fodde felo, e nde waɗi feggere jaka e hakkunde, e nde takka e haayre nde, mbele neɗɗo ina waawa jaggude e mayre so yiɗi umminde nde. Nden Aladin yii ɗi kaawisaaji, kulol jaggi ɗum, yiɗi dogde. Kono omo hatojini e oɗo kaawis. Ñonngotooɗo furii mo, wii mo hello tel. O darii, o marɓoyi e leydi, haa ñiiƴe makko dow ɗe ɗeɓi naatde e hunuko makko. Tonndu makko soppiti, woni addude ƴiiƴam. Aladiniyel mo feere mum boni woni e gergertude, gonɗi ina mbaanjo wulli, omo wiya, "Baaboyam, ko mbaɗmi haa ko aɗa fiya mi ngal piggal muusngal?" Ñonngotooɗo heɓiri wi, "Mboɗo jogii sababuuji ko mbaɗirmi ɗum. Ko mi bamma. Ko miin woni hannde bamma. A fotaani waɗdude am coodmaami, coottumaami. Ɓinngelam, hoto hul hay huunde." O Wiyri noon e daande newiinde, ñaagimaami tan ko ya ɗoftomi, so aɗa yiɗi naftoraade e handude e ɓure ɗe njiɗmi rokkude mo ɗe. Podooje belɗe ɗe ñonngotooɗo fodani Aladiin ɗe ndeeñi e ɓernde makko. Nden o yehi haa fittaandu makko ndu deeƴi. O yii sirlu nebam ɗam e konnguɗi. Nden yehi haa fittaandu makko ndu deeƴi. O wi, "A yii sirlu nebam ɗam e konnguɗi jangtiimi ɗi. Tuggande mo hannde noon, faam wonde nde ɗo hayre fawi koye booñ ngalu. Booñ o noon ko arsugu ma, ko kanko wattan ma neɗɗo ɓurɗo alɗude e laamɓe aduna ɓe kala. Ko ɗum sababu ni hay gooto e winndere he yamiraaka yo mem hayre nde walla suuta nde naata nder so wonaa aan tan gooto. Miin e hooram mbiɗa haɗa memde ngalu ngu walla memnude heen koyngal am so booñ o yalti. Ko ɗum waɗi alay sago ɗoftoɗaa ko mbiyanmaami ya waɗ ko gila e fuɗɗoode haa e wortorde. Tawa hay huunde heen ŋakkaani. So won heen ko feewaani, miin e ma fof ko boomaare mawnde fadi en." O kaawis booñ ngalu jogorɗo wartude Aladiin Galo e nemiiɗo no feewi, yejjirini mo tampere nde o tampunoo kala e denndaangal geɗe baɗɗe ɗe fof. O giddi, o dogi, o wi, "Baaba, no kabaaru ɗum ɗo wayi? Yamiram ko mi kebliiɗo e waɗde kala ko njamirɗaa yo mi waɗ." Ñonngotooɗo welti, hamji mo sabu weltaare. Wi, "Mi weltiima ɓinngel am e ko njaɓɗaa golle ko. Ɓado gaay. Ƴettu feggere nde, cuuta hayre nde." Aladiin heɓɓiri, wi, "Baaba, mi alaa semmbe hayre nde no feewi ngam suuɗde nde, waɗde ma mballami." Ñonngotooɗo jaabti, wi, "A soklaani ballal am. Miin e ma kala, alaa ko pirteten heen hay huunde. Ko aan tan gooto foti suuɗde nde. Noddu innde ma, innde bamma, innde mamma, tawa aɗa jaggi feggere nde ummina. Ma yii nde aray ma ko aldaa e tampere." Aladiin golliri no ñonngotooɗo o wiiri ɗum ni. O ummini hayre nde ko aldaa e caɗeele, o fawi nde bannge. Nden hayre nde iwi ɗoon, wiiduru ndu pele tati haa nayi, luggeeki feeñi. Ina waɗi baafel tokosel e ŋabbirɗe telloyiiɗe les. Ñonngotooɗo wi, "Ɓinngel am, waɗ ko njamirmaami fof. Jole nder wiiduru ndu, so a jippiima haa les, ma yii damal ina udditi, ko ngal nawat ma e nokku gooto mbaaɗo no boleeru ni. Boleeru ndu ina waɗi cuuɗi tati deggondirɗi. Suudu kala ma taw heen bannge ñaamo e to bannge nano, pehe nayi jaka mawɗe mbaaɗe no mbannduuji ni, ina keewi kaŋŋe kaalis, hoto mem dey. Hade ma naatde e suudu adandu ndu, a suutat wutte ma, ndadoɗaa mo haa tiiɗa. Sa naati, tiindo e ɗimmuri he tawa dartaaki. Ɗoon noon njettoɗaa e tataɓuri he tawa dartaaki. No waawi waade kala, rento ɓallaade ɓale ɗe walla wutte ma woogo e majje. Sabu sa memii ɗe tan, ko ɗoon no ɗoon maayata. Ko ɗum addani mi wiide yaddoto haa tiiɗa. Suudu tataɓuru ndu udditto ko e mboloyel gaawngel leɗɗe jooɗɗe. Leɗɗe ɗe kala ina ndondi ɓiɓɓe haa mbayno leydi. Yawno tacca ngel mboloyel, taccira ngel laawol gaddowol ma e ŋabbirgal ngal ƴeeŋirɗe 50. Koye maggal ƴeeŋata, ngara e caalli. Sa yettiima e caalli he, ma yiya sabbundu wooturu. E nder sabbundu he, lampa njayniika ina heen. Ƴettu lampa ka, ñifa ka. Sa werliima seɓɓet kuɓɓoowo, a rufi e njognorɗam ɗam, takku lampa ka e ma ngaddanami. Woto hul bonnude comcol ma. Ko huɓɓata lampa ka ko wona nebam. Ma lampa ka yoora ɗon e ɗon, so hay huunde alaa e makka. So tawi ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ina mbelma, aɗa waawi ɓoggude heen haa njoneɗa, ɗum haɗaaka. Nden ñonngotooɗo yettini konnguɗi tan, o itti feggere wootere e feɗeendu makko. O waɗi e wooturu e peɗeeli Aladiin, o wi nde feggere ko reentorde, e nde faloo e kala caɗeele baawɗe arande mo toon. Waɗ ko njamirmaami ko koy. Mi acca ɓinngel am, cello e cuusal. Miin e maa kala ma en ngalɗu kaaɗdi nguurndam men. Aladiin ɗaari, naati e wiiduru he, jippi haa les ŋabbirɗe he. O yi cuuɗi tati ɗi ñonngotooɗo ɓaleejo sifanunoo mo ɗi. O tacciri e tewaare no feewi, sibu mo anndi so o footiima tan ko maayo. O tacci mboloyel ngel, o daraaki. O ƴeeŋi e calli he, o ƴetti lampa kuɓɓannooka e nder sabbunde he. O werli ceɓɓat kuɓɓannooɗo e kuɓɓirɗam ɗam. Nden o waɗi noon tan, o tawi ka yoori no ñonngotooɗo wiirnoo mo ni. O ɓitti lampa ka, o jippi. O darti e mboloyel e leɗɗe he, omo ndaara ɓiɓɓe ɓe. Nde wonnoo o liƴƴimi ɗe nde o yahata nde. Leggel mboloyel kala koko ɓesni ɓesnooje kaawniiɗe. Lekki heen fof ina rondi ɓiɓɓe ɓe njiidaa goobu. Ina waɗi e ɓiɓɓe he raneeɓe, jalbooɓe e ñilkooɓe no gabbe ceenal ni e woɗeeɓe. Ɗe heen ɓuri teddude e goɗɗe ɗe. Won e ɓiɓɓe he ko goobu haako ñebbe, ɗe ko baka, ɗe ko goobu boru, pooɗɗo e makkaari e goobuuji keewɗi goɗɗi. Ɓiɓɓe raneeɓe ɓe ko kaaje dime, ɓiɓɓe jalbooɓe ɓe ko keelɗuɗe, ko kaaje fino, ko kaaje fino mo jillaaka. Woɗeeɓe ɓe ko ɓurɓe ŋelɗitinde e boɗowol ɗe hayre rimre, nde boɗowol laaɓtungol, joongol e conndi jaaɓe. Ina waɗi e ɓiɓɓe he kadi denndinɗe duule e baka nannduɗe e goobu kammu e ko nanndi heen. Ɓiɓɓe leɗɗe ɗee ɗoo kaalaaɗe kala ina ngondi e ɓuttirgol e ñeeñal ngal hay gooto meeɗaani yiyde e aduna. Yiyannde ɗee ɗoo ɓiɓɓe leɗɗe noon ɗinnginaani Aladiin ni, nde tawnoo o anndaa ko ɗe ngoni, saha noon nafoore majje. Sinno ko eede walla potte leyɗeele ɓuuɓɗe ɗe ɓurani mo, walla noon leƴƴi ɓiɓɓe leɗɗe goɗɗe belɗe goowaaɗe denndaangal leydi Siin ndi. O dañaani e duuɓi ko ina waawa anndinde mo nafoore ɗee ɓesnooje. E sikke makko kam, ɗee ɗoo ɓiɓɓe leɗɗe fof ko toƴƴe keeleele goobaaɗe tan, diwaa ɗo ɗakkaa ɗo. Leƴƴi ɓesnooje ɗe e mbaadiiji mumen jooɗɗi e ɓuttirgol majji noon kam ɓulnii e ɓernde makko yiɗde fettude e majji. O itti keewɗi e leñol fof. O loowi e jiifaaji makko ɗiɗi e bataaji ɗiɗi kesi pul ɗi ñonngotooɗo ɓaleejo o soodannoo mo e wutte mo yeennoo mo, nde wonnoo ñonngotooɗo o yinnoo ko kala ko woni e makko yataw ina hisɗi. O sinndi bataaji ɗi nde tawnoo jiifaaji makko ko keewɗi. O loowi e dadol makko bagi juutngol. O haɓɓi haa tiiɗi, haa o yenanaa, o yejjitaani kadi loowde e hakkunde foroŋ makko e cakkal makko. O taarni hoore makko. Nii tan woni, Aladiin rondi ngalu haa heewi, tawi Bajo anndaa heen hay huunde. O heñii, o yalti e laawol cuuɗi tati, laawol ngol cuuɗi tati ngol, hade o tonngude ñonngotooɗo o ko juuti. O reftiri ɗoon e tewaare nde o rewnunoo ɗoon nde, nde o yahata nde. O tiindii e damal to ngaska to, ɗo ñonngotooɗo o hippi mo to. Nden Aladiin yii mo tan, wii, "Baaba, tinno weeɗam junngo haa mi yalta." Ñonngotooɗo wii, "Ɓinngel am, rokkam fitirla ka taw." Aladel wi mo, "Eey, wallam tan haa mi yalta, so mi yalti ma mi weeɗe fitirla ka." Ñonngotooɗo o fooɗi ni tan ko yo Aladin tottu mo fitirla ka hade ƴeeŋtude. Aladin nde tawnoo ko kamƴuɗo fitirla ka e ɓesnooje ɗe, salii weeɗde mo fitirla ka, wi so wonaa ƴeeŋ. Ñonngotooɗo o naati fitina no feewi, sibu tiiɗgol hoore oɗo suka gorko. O nokki e nehal he, o werli e jeyngol makko ngol o joginoo ngol. O gaynaani ñomaade cefe ɗiɗi tan, haa hayre uddinoonde damal ngaska ka, arti ɗo wonnoo ɗo, waati no waanoo nde ñonngotooɗo e Aladin ngari ɗoon nde ni. Sikke alaa, ñonngotooɗo wona miñum Mustapha ñootoowo no wiiri ni, sako wona bammum Aladin cawndiiɗo. Ko Afriknaajo tigi, ko heen o jibina. Nde wonnoo noon Afrik ko nokku yimɓe ɓurɓe sanndulinde e ñenngi e nokkuuji goɗɗi ɗi kala. Gila ko suka o fuɗɗi janngude mbilew. O woni e golle mbilew duuɓi 40 walla ko faandi ɗoon. Omo tiima, omo suurkina, omo jannga defte ñonngi, haa o yii wonde ina e nder aduna he, ina woodi fitirla kaawniika, etee so dañii ka, ma o laato joom semmbe ɓurɗo semmbolinde e laamɓe e duunde baaba Aadama nde kala. E nder tiimngal makko battiniingal, o yii ko fitirla ka woni ko e nder leydi to hakkunde Siin e nokku ɗe geɗe ɗe kaalɗen ɗe kala. Omo heɓi haqiiqa ko yii ko. Ko ɗum waɗi o ummi seɓɓet Afrik, o waɗi ɗanngal muusngal, o yetti e wuro takkiingo ngalu ngu. Fitirla ka fof noon, e wonde nokku mo anndi, o yamiraaka ittude ka kanko e hoore makko walla naatde e nokku mo ka woni o. Ma goɗɗo naata to nder leydi to, totta mo fitirla ka. Ko ɗum waɗi mo suɓaade Aladin, nde tawnoo omo sooyni ko Aladin woni suka baawɗo waɗande mo ɗeen golle. So o heɓii fitirla ka, o waɗa no o waɗi jooni ni Aladin, ndeen mbele ina waasa waɗde seede. Ɗum fof ko hakke yinneede mo e bongol makko ɓernde. No fiiri Aladin hello e no holliri ɗum kalfaandi adan ni fof, wonnoo ko mbele ina hula mo, so addi fitirla ka, o wi yo tottu mo tan, totta mo. Kono noon o dañaani ko sikkunoo ko. Ko heñotonoo ko fof, ko mbele omo tilfo Aladin, tawa hay gooto tinaani hade haaltoyde. Ndeen ñonngotooɗo faami peeje mum mboni, sooyi, felliti ruttaade Afrik e oon ñalawma e hoore. O rewi e laabi fiilto molto, hade o naatirde wuro ɗo yaltirnoo kanko e Aladin. O hulnoo ko yahata yimɓe ngonaano e ndaarde mo nde o yaadatnoo e Aladin, nde o yaltata nde, etee o arti ɓe ngartidaani. E miijooji ñonngotooɗo o ngam Aladin o wonta yiite. Ndeke noon o yejjitiino omo rokkunoo mo feggere waawnde danndude mo e kata. Ko ndeen feggere woni sabaabu daɗde Aladin. Hay sinno woni kanko kam o anndaa ko nde nafata. Haawnii heen noon ko nde boomaare yante e baasgol heɓde fitirla ka fof addanaani ñonngotooɗo yammude. Ñonngotooɗo e aduna mum koko joowi boomaaji e geɗe diwindooje e yiɗde maɓɓe, haa ngannduɗaa ɓe tampata kaaɗdi nguurndam maɓɓe, durde cuurki merere e fayilooji. Aladin mo sikkatnoo bammum funti funeere o, ina jogii e bonam ɓerndaagu ko foti ni, sabu ko moytannoo ɗum e moƴƴere nde waɗani ɗum fof ko kaawis mawɗo nanngi ɗum. On kaawis ina mawni haa miijaade mo ɓuri weeɓde e jaŋtaade mo. Nden o faami ko gubbanooɗo omo wuuri, o eeri baabiraaɗo laabi 1000, yo ar o totta ɗum fitirla ka. Kono gulaali makko taƴi, o jippi haa les ŋabbirɗe ngaska to ngam ɗaɓɓitoyde ndaneeri to ñaargo ngo ranno ngo, kono o tawi ngal damal ñennganongal uddiri, ñenngaama uddiima. O woni e membaade bannge nano e wayde. Nde o ɗamtini moƴƴere, o jooɗi e ŋabbirɗe ngaska he. O yenana o wonta yiide ndaneeri. Sa welaama mbiya ni o wondi koye sunaare yenaneede ko ɗo o wonata e tewe niɓɓere he, o tiindo maayde arnde hankadi haa yettiimo. Aladin woori noon balɗe ɗiɗi, ñaamaani, yaraani. E ñalawma tataɓo, o tawi o yenanaama alaa ko waawi danndude mo e maayde so wonaa Joomiraaɗo. O ummini juuɗe, omo haɓɓondiri ɗe e wondude e yenaneede timmude hono laamɗo alaa so wonaa Geno, e to o felliti wonde e weluye mum. O luuhi kattanɗe semmbe ngalaa so wonaa ɗe Geno toowɗo o. Nde ummoniri e juuɗe makko korsondirɗe ni tan, ndeke o woogi feggere nde ñonngotooɗo o waɗannoo mo e feɗeendu makko de, tawi o anndaa ko nde nafata, ete o miijaaki ndi ni. Ɗoon jinne mo yeeso yaañgo e ndaarki kulɓiniiki ummii e nder leydi, ƴeefti haa hoore mum woogoyi e mbildi, wii Aladin e ɗiɗo konnguɗi: "Hol ko njiɗɗa? Mbiɗo e yamiroore ma, ko mi maccuɗo ma. Nde ngonirmi maccuɗo, kala ɓoorniiɗo nde feggere, miin e jinneeji feggere nde goɗɗi ɗi fof." Ɗo wonnoo wonde kala e no waawnoo waade fof, Aladin hulanno nde wonnoo o woowaani yiide ko wayi ni. Kono ɗum fof e waade noon, nde tawnoo o waƴa tan ko kono yaltiri. Kono yaltiri e o musiiba mo woni. O heɓɓiti ko aldaa e denngi dennginde. O wii: "Ko mbaawɗaa wonde fof, yaltinam e oɗo nokku, so aɗa waawi." Joofi joofaani tan haa leydi seeki, o yalti, o darii ɗo dardinoo e ñonngotooɗo gaddunooɗo mo. En kaawetaake noon so tawii gite Aladin ndonki laarde naange, sabu niɓɓe tekkuɗe ɗe o wonnoo nder mum ɗe. Gite makko ɗe ngowti naange seeɗa seeɗa. Kaawis mawɗo jaggi mo, ndeen o yii leydi ceekinoondi ndi waati no waano, ete o yalti e tekteki mayri. Ko nokku ɗo kuɗal kal duppanooɗo tan woni ko woni mo heɓtiniri ɗo ngaska ka wonnoo ɗo. O wakliti, o hucciti bannge wuro, o soyni ngo e hakkunde ñaargooji taariiɗe ngo ɗi. O heɓtini laawol ngol ñonngotooɗo rewnunoo mo ngol. O rewi e laawol he, omo yetta Geno ɗoon ɗo yiiti aduna, tawi o fiɓtinooma nguurndam haa cey. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.